أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayawo meɗen Pindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. eɗen kalanno e darsu meɗen ɓennuɗo ko fati e asakal. en kaali hen ko holɓen asakal waɗɗi, en gari hen ha asakal geloɗi. en kaali no yaltinirte. hande so Allah jaɓi ko hen jokketen, enen puɗɗoro haalde ko fati asakal nayi. nayi noon asakal muɗum ine waɗɗo caggal nde neɗɗo heɓi kolce capantati. kolce capantati sa nani ɗum woni nayi capantati. nayi capantati kam mbiɗa sikki kolce ɗe ɓuuri capantati, saabu nagge fof ko kolce nayi waɗata. eyyi kono noon ɓay noon heewi wiyede mbiyen noon, kono noon laɓɓinen beele so hawri e juddu jeeri mbaɗo no amen ni taw ine faama. eyyi nayi ha wona capantati, so tawi neɗɗo heeɓi capantati yo andu asakal waɗɗima hen hankkadi. on noon holko yaltinta? o yaltinta ko colngol woni timmingol duuɓi ɗiɗi. ɗo noon foti ko menda ko gayel, ko ngaari walla ko nagge fof ko wawi wonde hen fof, woni dewol walla gorol, kala ko heeɓi hen ko yaltini hen ne yona yo taw ine timmini duuɓi muɗum ɗiɗi. woni kolce capantati. capantati noon ha capantati e jeenayyi kala ko neɗɗo heeɓi hen ko ɗum ɗo yaltinta. so hitande filtima ngol o limi o tawi ne timmi capannayyi, eyyi walla capannayyi e joyyi walla capanɗe joyyi, eyyi ɗon ha wona capanɗe joyyi e jeenayyi, tuggude capannayyi tan ha capanɗe joyyi e jeenayyi. ɗo hankkadi ko nagge tan o yaltinta ngaari. eyyi ko nagge nge ganduɗa ine timmini duuɓi muɗum tati, ko ngeɗo woni ko yaltinte asakal. tuggude nayi capannayyi walla kolce capannayyi ha capanɗe joyyi e jeenayyi, holtere yo jomum andu yaltinta koko timmini duuɓi muɗum tati, tawa kadi ko dewol, eyyi wona gorol, manam ko nagge, eyyi wona ngaari. eyyi ɗo noon so hasi woni capanɗe jeegom, eyyi so woni capanɗe jeegom hankkadi ɗo yaltinante ko puttugol, eyyi walla puttuɗi ɗiɗi. eyyi ɗum woni mbiyannomi dewoji wiyete woni timminɗi duuɓi ɗiɗi o yaltinta so tawi woni capanɗe jeegom. so timmi capanɗe jeegom hankkadi ko capantati ɗiɗi keɓata hen. eyyi ko timminɗi duuɓi ɗiɗi, hono no mbinoɗen ni sa heeɓi capantati ko timmini duuɓi ɗiɗi foti ko nagge walla ko ngaari foof. so woni capanɗe jeegom ko noon ko timminɗi duuɓi ɗiɗi koni ko yaltinte hen. ɗo joni hankkadi kala ko ɓeydi hen ko ɗum yaltinte ha wona capanɗe jeenayyi, hankkadi so woni capanɗe jeenayyi walla so woni capanɗe jeeɗiɗi, hankkadi a calculat kala capantati nde limɗa ha woni capantati foof ina yaltina ko timmini duuɓi ɗiɗi. eyyi soko ngaari soko nagge taw en timmini duuɓi ɗiɗi. kala capannayyi foof jaltinana ɗum nagge nge ganduɗa ine timmini duuɓi tati. masalan so woni capanɗe jeeɗiɗi jaltinana ɗum lima capanɗe jeeɗiɗi ko capannayyi e capantati. capannayyi ɗi jaltinana ɗum nagge taw nge ganduɗa ine timmini duuɓi tati. capantati ɗi jaltinana ɗum ngaari ndi ganduɗa ine timmini duuɓi ɗiɗi. eyyi woni ñalel. eyyi mbiɗa sikki joni noon kala ko fawi hen so tawi tan timmani capantati goɗɗi walla timmani capannayyi, hankkadi ɗum ɗon yaltinantaki asakal. masalan so tawi ko capanɗe jeetati joguiɗa, hankkadi ko capannayyiji ɗiɗi heɓoto hen. eyyi kala capannayyi jaltinana ɗum nagge nge ganduɗa
ene timmini duuɓi muɗum tati so tawi woni capanɗe jeenayi aɗa wawi hebde hen capantatiji tati jaltinana ɗum kala capantati foof jaltinana ɗum soko ngaari soko nagge taw ene timmini duuɓi muɗum ɗiɗi ni noon so yeehi ha woni wayno woni 120 an 120 hankadi aɗa heɓa hen capannayiji tati ma walla capantatiji nayyi 120 sa fecci ɗum capantatiji nayyi keɓata hen ma walla keɓa hen capannayiji tati ɗo joni so tawi ko guure ɗe ganduɗa ine waɗi sariyayankoɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe garata jaggude asakal ngal guure l'islam ɗe ganduɗa ine yuɓɓina e juɓɓudi l'islam tawo ine waɗi yahoɓe jaggoyde asakal hankkadi ko garɗo jaggude o ko on suɓoto on darata hakkude jaggude limirde ɗum banggue capantati laabi nayyi hankkadi kala capantati o jaggana ɗum ngaari soko nagge nge ganduɗa ene timmini duuɓi ɗiɗi ma walla o heɓa hen capannayiji tati kala capannayyi taw ene heɓa nagge nge ganduɗa ine timmini duuɓi muɗum tati joni kanko suɓoto so tawi noon ko guure meɗen ganduɗa ala hankkadi jahowo ne jaggo e asakal ko an o tan joom jawdi o an andi hitande timmi an yaltinnanta hoorema asakal an kadi daara eyyi mbasa teskade tan ko nafata ma ko an tan e mbasa teskade kadi ko nafata yaltinanteɓe tan miskineɓe taw aɗa lora hen hoorema hankkadi ko ni woni ko faati asakal nayyi kono noon so tawi a heeɓi wayno 120 ɗi mbawi yaltinede walla 135 a waɗi ɗum capannayiji tati heddima joyyi ɗi yaltinantake asakal eyyi kala ko lombi hakkude he ɗum ɗon asakal muɗum yaltintake ɗum woni asakal ko faati e nayyi so tawi ko faati e dammiri beyi e baali beyi e baali kañƴi ndendi asakal so tawi ko beyi tan joguiɗa ma walla ko baali tan ma walla baali e beyi joguiɗa foof limdata so heesi timmi capanɗe nayyi dammuwol waɗɗima hen woni colngol woni ko timmini hitande muɗum ine natane hitande ɗimmire ko ɗum ɗo yaltinante asakal so hasi timmi capannayyi foti ko baali capannayyi joguiɗa walla ko beyi capannayyi walla ko beyi e baali nogas e beyi nogas walla baali sappo e beyi capantati timmi capannayyi hankkadi a yaltinanan ɗum dammuwol ngol ganduɗa ine timmini hitande ine natani e hitande muɗum ɗimmire ɗon noon ha timma 120 ko dammuwol gotol yaltinte kala hitande nde arti nde filti a limi a tawi ko 100 woni hen capannayyi woni hen ha capanɗe joyyi capanɗe jeegom ha 100 ha 110 ha 120 sa limi a tawi ko 120 andu ha joni ko dammuwol gotol jaltinanta ɗum timmingol hitande ine natani hitande mum ɗimmire kono so heesi woni 120 andu hankkadi ko dammuɗe ɗi jaltinta ɗiɗi timminɗi hitande ine natani hitande muɗum ɗimmire eyyi so woni 121 ɗo ha wona 200 ko dammuɗe ɗiɗi jaltinte eyyi timminɗe hitande so hasi woni 200 eyyi 200 ɗo ha 399 hankkadi ko tati yaltinte eyyi hankkadi ko jawɗi tati walla soko baali eyyi hankkadi 100 no mbiyannomi 121 200 ha 100 121 ha 200 ko ɗum yaltinte so hasi noon woni 200 ha 399 hankkadi ko tati yaltinte eyyi so hasi woni 400 hankkadi yaltine dammuɗi 4 eyyi hankkadi ko ni limirta so 400 ɗi fawi hankkadi a limat tan kala 100 jaltinana ɗum dammuwol kala 100 dammuwol hankkadi ko heddoto hakku hen ko so timmani 100 ɗum yaltinantake asaka eyyi kala 100 ko dammuwol ko heddoto ko taw timmani 100 hankkadi ɗum ɗon asakal mum yaltintake eyyi so tawi ko beyi e baali joguiɗa ko ɓuuri hewde ko ɓuuri jalade ko ɗum yaltinante asakal so tawi ko baali 30 joguiɗa e beyi sappo woni alimi woni 50 hankkadi foof so rendi asakal waɗɗima hen koye baali hen jaltinta saabu baali ɗi goni 30 eyyi so tawi kanƴi poti hankkadi an o suɓoto so tawi wuuro ngo ko baali ɗi ɓuuri jalade hen jaltina e baali so tawi ko beyi ɓuuri jalade jaltina e beyi eyyi so tawi ko beyi ɗi ɓuuri hewde baali ɗi jaltina e beyi he ko hono noon kadi saɗa yaltina mbasa teskade
ko ɓuri jasde e jawdi ma he ndaara tan dammuwel ɓurgel maayde tan jaltina ɗum asagal ala wata wan noon eyyi ko gonga wata ndaar ko ɓuri forde e jawdi ma he jaltina ala ko hakkidi ko yaltinte wata ndaar ko ɓuri forde ko wata ndaar ko ɓuri jasde ko eyyi ko ɓuri forde ko wayno jawdi ɗi ganduɗa kañum woni kalhaldi mi anda no wiyete e coggal he ɗum ɗon yaltintake wata yaltinir ɗum asakal walla baali ɗi ganduɗa ene ɓiire eyyi ine mbaɗi kosam walla ine muynina walla ene mbaɗi kosam ene ɓiire oɗon kutoro kosam ɗam ɗiɗon jaltintake hen on jaltinan tan goɗɗi kakidiɗi kono noon kadi ko ɓuri fojje hen ko walla laƴowol walla ko nandi hen ɗum ɗon yaltintake asakal te asakal ko hunde nde ganduɗa kañum laɓɓinta jawdi ndi eɗen keewi noon welsidiɓe ɗum kono kala hitande neɗɗo joguiɗo kolce temedere ha kolce temedere e nogas hitande no woruno aɗa reggini a hutoraki hitande tawti ɗum ɗon won miskineɓe Allah ɓe ganduɗa ngala hay jawguel gotel ko humi kala nde fini walla kala yontere ko ma jaaha fewjoyo ko ñamata e yontere arore walla kala ndungu ko ma fewjo ko ñamete e hitande arore a yaltini hen gotel tan cakkoɗaɓe kamɓe miskineɓe kokkaɓe asakal ɗum ɗon bonnata te asakal laɓɓinan jawdi won haqqeje ɗe ganduɗa neɗɗo wawa rentade ɗi kono noon so tawi omo aska asakal ngal hisnatamo addantamo yaafede e ɗen haqqeji ɗum waɗi neɗɗo ene foti tinnade kala ko ronki foof ko jaasi kam jawdi ma Allah hokkima te aɗa ndaara goɗɗo nana ɗon Allah ne haɗimo ɗum te wona aɗa ɓuuri on a ɓurani on haydara onon poti to Allah hay goto e moɗon Allah jibinani on fof kon maccuɓe Allah hokkima an o haɗi on wima sa heeɓi capannayyi ha temedere e nogas yaltin gotol totta on miskina walla ɓen miskineɓe yaltin tottaɓe taw wona no musidɓe meɗen woɓɓe mbaɗata ni hankkadi ne ndewi hen tan kutortako jawdi ndi noon ko maslaha meɗen wonno no mbinoɗen e darsu men ɓennuɗo ko beele ha mbawen rewde Allah no haniri ni mbawen toppitade diine meɗen walla en hen kono eɗen ndewi hen tan eɗen cogga tan ko Alaji Mamadou Seydou wiyanno ko en gaskata en jullata e juuloɓe namdaɗo to foof wiye ko ga woni namdaɗo ga foof wiye ko to woni hankkadi yimɓeɓe cakodiri goto foof rewe jahori muɗum a rewe jahori tan jahori wonto fayi an wonto paaɗa jahori so yettima to fayi ɗo ko ɗon haɗata an ka ɓennowo saabu kañum so mayi gasi ñawetake an o ka ñaweteɗo ka ɓennowo aɗa fayi aljanna ma walla aɗa fayi jeygol wal iyasu billahi ɗum waɗi mbatten haqqille jawdi waɗete koye newre waɗetake e ɓernde jawdi waɗande e ɓernde ndi woni jawdi ndi ganduɗa hutortake no foti hutorede ni eyi asakal so renaki yaltintake hen wata beltino ɗen musidɓe meɗen fulɓe jaltinen asakal eɗen belsidi ɗum no fewi jaltinen asakal kala keɓɗo jawdi askani hen caggal mum hitande filtima ha duuɓi ɗiɗi piltima o askani caggal mum Allah waɗi woodi ko yani hen jawdi maayi ma walla hankkadi o natti jogade yo andu so maayi duuɓi ɗi o joguino ɗi o wawno askude o askani ɗi ko jagguirteɗo ɗum yo andu ñamade miskineɓe ha joni nana e dow hoore makko eyyi joguiɗo jawdi kalis en ko nandi hen kadi ko noon te ma on kaalo e ñawoje muɗum inchallah e darsu men garowo so Allah haaji eyyi kala joguiɗo askani hay so yanoyi ñamande nana e dow hoore makko eyyi neɗɗo woto welsino asakal muɗum ko boni boni foof yaltin asakal kala ko jasɗa e tinnare ma e diine woodi ko Allah halfinma asakal ne waɗɗi hen yaltin ɗum eyyi ɗum ɗo woni asakal ko fati e jawdi so tawi noon ko fati e remru asakal remru so neɗɗo remi gese makko so tawi ko mazhab imam Malik kam ina waɗi gueɗe kalaɗe ha woni wayno gueɗe nogas ko ɗin hen asakal yaltata kono noon so tawi ko Abi Hanifata ɓe mbi kam kala ko neɗɗo remi ɓeɗo hayso tawi ko légume marissage oɗo neɗɗo waɗi so timmi nisab hankkadi asakal ina waɗɗi hen kamɓe ɓe mbi kono mazhab imam Malik asakal waɗɗaki e mangoje en eyyi wayno banana en fruit ma walla légume en ɗen gueɗe ɓe mbi ko asakal waɗɗaki hen guerte men ɗeɗo e façon ngaji gaweje meɗen ɗe gasket ɗe ndemeten e ko nandi hen ɗeɗo foof asakal ne waɗɗi hen ɗum ɗon noon est ce que ko kala ko coñƴa foof aɗa aska ala en mbino asakal ne waɗi ko wiyete nisab ne waɗi fodde ko ma ko dañɗa ko yetto ɗon ne jaltina asakal eyyi nisab o wiyama
ko 100 kiloji jeegom eyyi woni wiiɓe ko 650 kilo manam temedde jeegom e capanɗe joyi kilo so tawi ko coñɗa ko timmi kiloji temedde jeegom e capanɗe joyi walla so tawi ko sakuji meɗen 50 kilo ɗiɗo sakuji hono poɗɗi sakuji maaro ɗi woni capanɗe joyi kilo ɗi sa heeɓi hen 13 ma walla 12 a soñi ko foti noon andu asakal waɗɗima hen hankkadi holno jaltinirta ɗum asakal a limat a calculat ɗum ha maɗa ɗum pecce 10 ƴetta jeenayyi ɗi goto battowo 10 on woni gasketeɗo jaltinteɗo asakal o eyyi ɗum ɗo noon sa nani ɗum ko so tawi ko toɓo roosi ɗum eyyi guese ndungu taw ko toɓo roosi walla hay soko guese waalo kono so tawi noon ko forage mbaɗɗa walla woynduma aɗa yarna hankkadi kala 10 battuɗo 10 a feccanmo e hakkude e feccere wotere nde ko ɗum jaltinta asakal feccere heddinde mbatta e jeenayyi maɗi keɓa jeenayyi e feccere wotere nde ko ɗum gaskata so tawi ko an o yarnata a yarnat e beeli walla e woyndu walla ko forage ma mbaɗɗa aɗa yarnira eyyi so tawi noon ko guese ndungu walla ko paale wayno waalo ndiyam ɗam ganduɗa koko jippori noon tan hankkadi ko jeenayyi foof ko battuɗo 10 o askata eyyi yoga e yimɓe meɗen noon wonko mbaɗata e asakal ndemru aɗa luuɓa guesa a jeeya guesa ba aɗa luuɓa guesa aɗa rema hen ko ponnoɗa yaltinde asakal ko kokka ɗum joom guesa ba ala a askani joom guesa ba ko kalduɗon ko a yoɓanmo ɗum ha gasa so tawi ko o wima ko naggam gaddata e maaro ma soko maaro ndemɗa ma walla ko naggam gaddata e gawri ndi a hokkanmo ɗum gueɗal makko ha gasa jaltina asakal ma walla jaltina asakal ma ha gasa totta miskineɓe kanko tottamo ko makko ko kono ko ɓuuri hewde e guure meɗen ko jeeyɓe guese ɓe ko ɓen tottete asakal ɗum kala baɗɗo ɗum kadi yo andu o askani yo andu ñamade miskineɓe Allah ɓe nana e dow hoore makko kala luɓaɗo guesa ina remi hen ko ittanta joom guesa ba wona asakal ngal ala on jeeyi leydi mum kanko jeeyi tampere makko jeeyi ko remanno hen ko hankkadi ɓe kalata ko noɓe peccirta walla ko yoɓata on soko kalis o yoɓata on o luwirta guesa ba o yoɓa on eyyi walla sokoye gawri he o yoɓa on ko heddi ko o yaltina asakal yo yaltinan miskineɓe Allah ɓe asakal muɗumen kono wona asakal miskineɓe Allah ɓe ɗum o ƴettata omo yoɓira ɗum lumnoɗomo leydi ndi ala ɗum ɗon dagaki yo jomum andu askani kala baɗirowo oɗo sifa kala ko wawi wonde fof yo andu o askani soko gando yiyane waɗa noon ma walla ko ceerno yiyane waɗa noon ma walla ko bandiraɗo bawɗo wonde foof yo jomum andu askani yo andu ɗiɗo duuɓi ɓennude ɗi foof ko remanno ko omo yoɓa joom guesa ba asakal miskineɓe Allah ɓe jeeyi ko jeeyi ko saabu asakal ngal hay so tawi kanko jeeyno leydi ndi asakal ngal yaltat kiba noon o jeeya leydi fodde leydi ndi yaltat on saaha asakal makko yalta wata belsino ɗen ɗum te sen jaltini asakal totten wiyaɓe ɓe Allah limi ɓe noon ɓen joom guesa ala hen jeeyaka e mabɓe joom guesa jeeyaka e mabɓe bandiraɓe nde wayno ko joguinoɗen hojomaji timmi wadde en kaɗan ɗo so Allah artiri en ñalawma aljuma paaɗo inchallah kalen asakal ko fati e kalisaji meɗen ɗi kutorɗen ɗo ɗi e bitikaji meɗen ɗi joguiɗen e jawɗele meɗen e asakal kanŋe e kalis nde wonno foof nandi ko toon waddete wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e ayaw meɗen Pini TV eɗen jaaduno to banggue caméraji to musidɗo meɗen Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh